bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗon ñalawma alhamisa hawri ko 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habruji moɗon ndemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington ko siftinɗon toon hono kanko gardiɗo leydi États-Unis Donald Trump waɗi hanki discours mawɗo ɗum noon huccidde kadi américain ma en gartu e toɓɓe seeɗa ko fati discours o hande toon to Washington ono kamɓe républicain ji kewɗi nano révolté oɗo sa joni contre kanko Mike Johnson yewde oɗon rentude démocrate en assistance médicale jeeɗo Aboubacar beelen wawa continue wot habruji men international manaw en toon to Nigéria ɗum noon yimɓe sappo e goho militaire uji wonnoɓe toon to Burkina Faso nangonoɓe caggal nde avion mum juuri goppitama hanki garti toon to Nigéria cakkitoɗen habruji meɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon tugnade ministére toppitiɗo ko fati cellal ene wayno ko caɗele sida oɗo sa joni ustima no fewi tugnade hande ministére ko haali ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jañoɗen hen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon ko idi foof ko siftinɗen hono kanko Donald Trump no wayno waɗi hanki discours mawɗo discours o kadi no wayno ko juuti no fewi kono noon tugnade hande ko mbiyata fact checks ɓuuri haalde hen tan ko gueɗe ɗe ganduɗa omo continue hande felde laamuji démocrate en et surtout laamu kanko ancien président Joe Biden noon gueɗe kewɗe ɗo haali hen surtout haalde hen wonde ko leydi ndi enne caɗele ɗe woni ɗe mbiyata inflation coggu gurdam ne tiiɗi ɗum ɗo fof wi wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe o tawi ɗon en ko noon fewnti ɗum kono noon tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi no wano nden ni hande ne wayno ko noon gurdam no way no yimɓe mbanon tampude nden ko fati coggu nen ɓeydi bondini oɗo sa joni o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa en pour frontiére udditama Joe Biden ko guddinoɗo frontiére ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe jani en koɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof wona gueɗe gonɗe gonga o haali hen kadi e yimɓe immigré ji arabe ɗo en ken won sappo e goho ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati ko yimɓe waɗɓe bonandeji ɗum ɗo fof ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa en tawama wonde ko ɗiɗo chiffre uji fof ko chiffre uji ko immigration wi wonde ko yimɓe wonɓe ɗo en e nder capanɗe nayyi kono wona sappo e goho ujunere donc wona hitande wotere kanko Donald Trump kadi ene wayno manti hen hoore makko wi surtout e lebbi sappo e goho ɓennuɗi ɗi en wonde ko ɓe mbawi waylude gueɗe kewɗe toon to Washington e kadi ene wayno ko laamu makko wawi hoore mum wadde gueɗe ɗe ganduɗa en meeɗani wadde e histoire Amérique kono ene wayno ko tugnade hande galleji yani en koji ko kanko woni président mo ganduɗa meɗɗo yiyede wonde yiɗɓe yimɓe ɗum ɗo e Amérique oɗo tellima less 40% o haali hen kadi kandi ko victoire mo daño landslide ɗum no firti wonde ko ala fof état mo gagnaki ɗum ɗo e Amérique kamɓe jani ko mbiya ko gagnima kono noon gagnugol makko wona landslide ɓe mbi wonde ko Ronald Reagan kañum gagni noon landslide ɗum noon nde laamu muɗum deuxiéme mandat gagni état ji ɗi fof heddi Minnesota ɗum woni ko wiyete landslide o haali hen kadi o wi wonde ko kanko duuɓi nayyi ɓennuɗi ɗum noon ko laamu dam Joe Biden haalata o wi wonde ko ene wayno laamino leydi ndi ko yimɓe politicien ji kadi ko yimɓe ɓe ngala kayitaji wonɓe ɗo en e kadi koye criminel uji e kadi ko lobbyiste e terroriste uji ko ɗum woni laamino leydi ndi ko ruttitonto tan ko laamu walla ko ancien président Joe Biden kalleji jani en koɓe ɗe kadi ɓe mbi wonde ɗiɗo haalluji ɗo haalluɗi fof ko haalluji wonde ko haalluji dangereux saabu ene wayno ko yejjiti wonde démocrate en ma gonna feccere leydi ndi ko démocrate en ɓeɗon fof ne mbawi wonde mbasde dakkodirde makko o haali hen haalluji kadi hawnaki kadi ko anni makko wonno ko huccitinde ɗum e maga no ko yimɓe ɓe ganduɗa base makko kono noon ene wayno ko haysinde ko heddiɓe hen hande ene wayno ko fuɗɗi oɗo sa joni découragé ade makko e ɗum noon kadi ene wayno ko tugnade hande galleji jiyani en koɓe haysinde ene ɗaminakam au moins républicain ji modéré walla indépendance uji kañumen koye men discours makko ene wayno ko ala foof kanko Donald Trump ko haali ken wawi men oɗo sa joni hoolare kanko Donald Trump kadi o haali hen o wi wonde ene wayno ko fuɗɗi ko laami ko tan ene wayno ko o wawi dañde kala liggeyaji ɗi ganduɗa dañaɗi ɗo en ɗiɗon liggeyaji fof koye secteur privé o wi donc ene wayno ko 100% mumen koye secteur privé o wi ɗum ɗon kadi ko hunde o wawi kadi kanko hoore makko wallude e Amérique heftude ken wona sappo e jeetati milliard de dollars ɗum noon taw ko investissement ɗum ɗo fof ene wayno kamɓe galleji jani yankoji ɗum noon tunnade CNN ko haali mbi ɗum ɗo ene sappo e jeetati milliard ɗi haala ɗi ɗum ko fenade kaali kadi ɓe wi wonde ko kanko Donald Trump ko wawi segde yimɓe hewɓe taw liggotonoɓe gouvernement
en wayno kadi haysindo ɓeɗon seka ɓe oɗo sa joni hawnaki laamu ngu kadi ma dépense men kalis kewɗo par ce que kañumen fof porte plainte ko fati chômage koko ɓeydi no feewi oɗo sa par ce que montiyaki no wona joni 4,6% hunde ne meeɗani heɓde ɗon wayri heɓde ɗon donc en wayno ko gueɗe kewɗe kanko Donald Trump o haali ɗum ma en gartu ɗum ma en gartu e journal uji meɗen garuji pour ƴewde firtude toɓɓe kadi ganduɗa enne kamɓe galleji jeyaniyankoɓe ɓe continue hande e yeddudemo kanko Donald Trump toon to Washington on kanko Mike Johnson en wayno mon continue ha hande hebde républicain ji lundiɓe ɗum noon en wayno ko famata tan oɗo sa joni e hitande ɗum noon en wayno ko lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom hawnaki kanko Mike Johnson ko jogorɗo pertude place makko pour wonde speaker ɗum ɗo fof noon ko caggal de républicain ji kewɗi kañumen koyemumen en wayno pelisi mbi wonde ko alay sago janta démocrate en pour mbawde wodde ko fate oɗo ko mbiyata affordable care act assistance médical jeeyaɗo e Obamacare beele ne wawa kontinde gurdam muɗum ɗo e duuɓi tati pour yimɓe hewɓe américain ji kena hiise kene wona million ngaji nogas neɗɗo taw ne wawa kontinde jogade assurance mum ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko politique mo ganduɗa kanko Mike Johnson o yinno wadde ɗum hay sindo wonde ko won proposition ngaji ɗi ɓe gadduno kamɓe républicain ɓe goosi ɗum plan mo démocrate en gaddi o en ɗamina ko ma woote balɗe garoje ɗe en pour beele assurance jeeyaɗo e Obamacare o en continue wodde habaruji men États-Unis ha hande toon to Washington hono kanko Jack Smith o ñalli toon hande ko ñaldi koye yimɓe sénateur uji ɗum noon ko goomu toppitiɗo ko fate kuule ɗum noon ko mbiyata comité judiciaire e oɗon goomu kono ɗum en wayno ko kanko Jim Jordan jeyata toon to Ohio ko kanko ardi on ɗon goomu kanko kadi en wayno ko ma won lewru joni o wino ko alay sago Jack Smith adde wawa kañum hen hoɗum namdede enquête aji ɗi waɗanno no kanko président Donald Trump siwtinɗon tan ko kanko Jack Smith waɗanno enquête aji ɗiɗi ha enquête ko fate hono kanko Donald Trump ko taka wonde ko won kayitaji ɗi o nawi toon to Mar-a-Lago ɗum noon ko galle makko gonɗo toon Florida ɗiɗon kayitaji kadi ko kayitaji biyaɗi ko classifié ko baɗɗi secret bonnande heddinde kadi ko wiyede wonde kanko Jack Smith o takki wonde walla o enquêtanno Donald Trump ko fate kañum hoore mum gueɗe ɗe waɗanno hen e woteji hitande ujunnaji ɗi nogas ɗum noon de kañum hoore mum noddi toon to Florida wi wonde ko alay noddi toon to Georgia pour wiide wonde ko alay sago ɓeɗon yimɓe jogiiɓe toon woteji walla ardiɓe toon ko fate nokku gorteɗi to yo mbaylu woteji résultat woteji ko ɗum woni Jack Smith ko enquêtanno wawi wonde ko kanko Jim Jordan o wi wonde ko en wayno ko jaabima kala ko namda toon e kañum hoore mum kadi hutoraki kuulal biyetengal amendement jeeɓo noon fiti ko jomum wasa jaabade namde ɗiɗa jaabe ɗiɗa namda ɗiɗa jaabede ɗiɗa jaabade ɗum noon horto ɓilde hoore muɗum e nder wiide makko kanko Fox News to haali toon kanko Jim Jordan ɗum noon taw mo yanno toon télévision Fox News o wi wonde wayno ko yimɓe au moins ko famɗi ɗi fof ɗiɗo e yimɓe enquêtannoɓe wonde liggotono e makko kanko Jack Smith ene wayno déjà calima jaabade namdotono ɗumen e wiide makko kadi o wi wonde ko hay sindu kanko Jack Smith hande kanko o jaɓani hutorade amendement jooɓe kala ko namda o jaabima ene wayno ko kanko Jim Jordan wi wonde ko hande ɗum waylani kanko hoore makko wasde mo hoolade wonde Jack Smith wonde enquête mo waɗanno fof ko sibabune politique ɗum noon ko guila e enquête o ko udditi ɗum ha kanko hoore makko name ɗum ha e gueɗe ha e kuule ɗe ganduɗa baɗaɗe hen pour walludemo kanko enquête hono kanko Donald Trump on sande taw natti wonde président ko wawi wonde fof en wayno ko neɗɗo goɗɗo kadi taw ko républicain hono kanko biyete Raskin o wi wonde hoto yimɓe kawi wonde hol pour Jack Smith ari toon ene namde question ngaji o wi ko yimɓe hewɓe wonnoɓe kañumen koyemen attorney general walla ardinoɓe e justice leydi ndi walla kañum hen koyemen suɓunoɓe yo gon avocat spécial ndewi ɗon tiyana Robert Mueller kañum hoore men woni ko kañum enquêtanno Donald Trump caggal hitande ujunnaji ɗi 16 o limti hen kadi Robert Hur on kadi ko kañum enquêtanno président Joe Biden donc limti hen kadi yimɓe woɗɓe o wi ɓeɗo fof ndewi ɗon o wi kanko Raskin kadi ko démocrate siftin ɗon ko oɗo comité o jeeya so tawi wonde yimɓe heɗinoɓe hande hono kanko Jack Smith ene waɗi hen yimɓe miijoroɓe walla jogui o wi kañumen koye men poti famde wonde ko kala ko enquêtanno walla kala ko Jack Smith koɓe tumanno e muɗum wona gonga ene wayno on waɗi ko liggey muɗum normal habaruji men États-Unis cakkitoɗen ko toon to Rhode Island ɗum noon ko siftinde on ko
neɗɗo goto jannoɗo toon to université Brown toon gonɗo toon to Rhode Island felli wari hen yimɓe ɗiɗo gañ yimɓe jeeno ene wayno ko gonguire gonga tumaɗo ko kañum waɗi ɗum ɗeɗon gollata mo tawam hande ne maayi toon to Rhode Island ɗum noon tumnade hande police ko haali tumaɗo wiyete ko Claudio Manuel Neves Valente o yaara ko duuɓi 17 e tumnade kandi police ko rapport mum haali ɓe tuumi wonde ko kanko felli hoore makko ko adresse makko mo sakkitino andede to woni wiyano won ko Miami wonno kono noon wayno ko caggal muɗum tawa omo maayi toon to New Hampshire tumnade hande ko police haali ɓe mbi wonde ko wawino winditade to oɗon université ɗum noon koye ceeɗu hitande ujunnaji ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ɗum noon taw ko programme winno wadde doctorat makko kanko Claudio tawaɗo donc omo maayi toon to New Hampshire ene wayno omo tuma kadi ko kanko hoore makko waɗi oɗo professeur MIT jangguinannoɗo toon to université towɗo gonɗo toon to Massachusetts ono kañum biyeteɗo Nuno Loureiro jaaroye duuɓi 49 e kañum hoorumi jeyaɗo toon to Portugal ene wayno ko on tawama ne maayi ñande talata hanki e cenki talata e cenki tawa ne maayi toon to galle muɗum toon to Brooklyn ɗum noon e tumnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo foof omo tuma wonde ko kanko pellinoɗo toon to Rhode Island omo tuma ene wayno ko kanko wari oɗon ko wawi wonde ko siftinɗon tan e wayno ko neɗɗo moɓe tumno nde pellodiral ngal waɗi nde caggal enquête aji mabɓe tawi wona oɗon e tumnade hande noɓe kalidi ɓe mbi wonde ko sibabude kanko tawaɗo mo maayi o ko sibabu oto mo joguino ko ɗum waɗi ɓe gandi wonde ko kanko woni baɗɗo ndeɗo bonande ko wawi wonde foof ɓe kalanta holko woni sababu mo yaha toon to université Brown to gonton to Rhode Island walla hol jokkodiral makko e oɗo université mo Rhode Island illa wonde tugui hitande ujunnaji ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi goho kanko hoore makko ene wayno o windinoma toon pour wadde toon doctorat makko kono noon ene wayno ko ɗum ɗon kadi o gasnani habruji international giɗoɗen ko toon to Sénégal ene fada hande oɗo ñalawma alhamisi ene wayno ko caggal nde kamɓe avocat ji makko kanko Farba Ngom e kanko kadi Dahiru Sarr nde ɓe mbaɗi ɗaɓɓade hesere ɗum noon ko pour ñagade wonde ko ɓeɗo ɗiɗo yo dakki liberté mumen provisoire ɗum ɗo fof noon ari ko caggal ñande Allah ɓenɗo hono kanko Farba Ngom maire Agname kadi kañum hoore mum ko député e kanko Dahiru Sarr ɗum noon ko homme d'affaires nde ɓe ngari kamɓe ɗiɗi fof ɓe kawri toon to pôle judiciaire ɗum noon hujjidde e procureur uji e ɓeɗo ñawoɓe kadi enquêtoɓe ko fate ɗiɗo kalisaji ɗiɓe takka ken wona 25 milliards francs CFA biyaɗe wonde ko kalisaji dewɗi hakkude juuɗe mabɓe ɗiɗon kalisaji kadi kamɓe enquêtoɓe ɓe kolaki laaɓal ɗiɗon kalisaji kono noon e wayni ko tumnade hande ko yalti e journaux ji kewɗi Sénégal tuggi Seneweb ha yettanma Sénégo ha yettanma Dakar Actualité en wayni ko kanko Dahiru Sarr o laɓɓini no fewi kalisaji kalteɗi ɗi o haalini kanko hoore makko ni o namdimo o wi holno kalisaji mbawi wiyede wonde ko kalisaji ɗi laaɓani surtout kadi taw ndewi koye trésor kanko hoore makko o haali o wi wonde ko 91 milliards kalteɗi ɗi ene wayno kanko hoore makko o yaltini ɗon preuve aji ken ɓuura 2 milliards ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa dewɗe jungo makko hakkude makko e laamu o haali kadi o wi ko lawol gotol o meeɗi wadde coggu hakkude pour wonande laamu ngu ɗum noon ko nde o sodani laamu ngu auto ji sécurité ɗum noon ko hitande ujunnaji 2023 nguɗum coggu kadi ko auto ji ɗi o soodi toon to société biyeteɗo futuristic car ɗum no fof wonno ko kene wona milliard uji 3 francs CFA donc ne wayno ko kanko Dahiru Sarr siftindon tan kadi e tumnade hande ko avocat makko haali o haali hen ni o wi wonde so tawi kanko hoore makko wona kanko porti plainte laamu Sénégal wona Sénégal foti porti plainte par ce que oɗo saha ɗo ɗum woni ɗo mo rewa laamu Sénégal kene ɓuura 6 milliards francs CFA ko wawi wonde foof ɗum ɗon ko ene wayno ko tumnade avocat ji mabɓe ɗi kamɓe ɗiɗi foof ene wayno kamɓe ɗiɗi foof ɓe jaabima koɓe jaabino gila tan koko ɗum tati ɓe jaabi siftino noon ko Farba Ngom kañum hoore ene wayno addama toon laabi ɗiɗi ñande altine nde e ñande alarba nde laabi ɗiɗi fof addete koye ambulance ɗum noon ene wayno ko eɓe paari jaabol ɓeɗo ñawoɓe pour wonde so tawi ne mbawi rokkude ɓe liberté provisoire tawde ɓe namdama koɓe namda ko fof kadi ɓe ngulani e ala kadi koɓe kaali nde ganduɗa ene wawi ɓilde ɓe tumnade hande avocat ji mabɓe
خبر من international tont mursen tuna dikade ko rapport gumiri tont minister to piri ko fati challal wala nyaw biete ngongu biete usida tont mursen wayni usi mun fe dum nan wiide wonde ko e tuggi hitandu junaaji de sapo jenay wonno ko 0.3% kono wayni ko odo sa hande wonti 0.15%. Tungnan hande rapport minister ma wadi dum do fu ari ko ciagal kadi dole page de binjogi tonto mursen e habde nyaw bieten usida wala nyaw bieten usida dum non kadi habde dum itudum complètement ko adi hitan ujinaji e chapantasi ko ay wonde fu en wani ko kanko biete Sayed Ahmed Dahdi dum non ko neddo hohobe jeyabe ton to minister to piri ko fati callal o wonde en wayno dum do kadi ko hunde dido résultat ma kullu wonde nyalawma perte ko fati sita adune donc ko résultat moji ko ay wonde fof dum do kadi ko rapport jaltude ton to ministère to piri ko fati callal mursen kollo wonde odo sa joni wayni ko affaire sita usima ko wonno 0.3% dum non wonti odo sa joni 0.15% donc usima yimbe hebobe dum e usima kadi cadele mudum godde ton to mursen hande khabruji men gumini ton to Sahara Media be bi wonde ko douane wala direction douane gondo ton to bange funnangi lidi mursen dum non surtout en région bietedo hotel Shargi en wi be bayi nangu be bayi dartinte page badanode ton to page de kadi ko yimbe bonno bidungaja he tako gilay gasoil en ha essence ha petrol munen nawdi dum en nokuji ngoddani frontière ju mursen dum non ko way won fo en wi wonde ko kambe douaneji dibe nangi wonde ko bari le kewd ata bari den badi ken wona ujunaji joyi temedde capanjoyi litre ji takko fuel dum ko essence adum do foko gadde de ganduda nanga ton ko hotel Shargi e wiide mabbe kadi yahanno ton ko nokkuji di ngoddani frontière ju mursen walla leydele taarido odon nokku dum non ko way won fo en wayni ko haysobe kalani wala tofano odo dum fo en teskita wonde tonto mali cadele te carburant gon ton sibagunde won wad boni yankobe dupobe ko fate seternaji jahoji ton gumorode region ngaji bangeji goddi wadde tonto mali surtout fade ton to region to Bamako so andaka non yeso dido bidungaji nangadi ton to mursen tagu douaneji nangi dum taw ko peji kadi de ganda trafic en badano pour na dum ton to mali ko wonde fo en wayni ko dum do kadi ko communiquer gomide ton ministère to piri ko fate angal wendi surtout département douane pour wide nangi dido opération ngaji e kadi ko gedde de ganda gede de ganda kadi ngala yamiro dum waddi men nangi de tonto mursen tumna gadi communiquer gomide tonto ministère to piri ko fate affaire islamique be bi wonde ko en wayni ko lewro walla hitande arorde do non ko wonande programme dum non ko hitande ujunere temedde ne capanaji e jeedi dum ko hitande hijri donc en wayni ko hitande hawrata kadi ko calendrier meden hawru hitande ujunaji no gas jegom bi wonde en wayni ko freje hajjuji ngussimin fe ken wona ken hise 22% freje badeton nder ko dum wadi sakka kambe Arabie Saoudite de wiide mabbe e wiidi kadi communiqué o en wayni ko dum woni gusugol mabbe ton dedo freje dum woni odo sa joni wonande Mauritanie nabe an wayni ko hajju garodo en ma usu ken wona ujunaji temed jegom e nogas jeedi ko e kalis keso ugiya wonande so tay compare dum holno wano rawan kambe Arabie Saoudite tumnade hande en wayni ko pelle mabbe to piri ko fate tawafa be bi wonde ko be mbawi hebde odo sa joni ken usana yimbe hajjobe arabe sombe ken wona temed jerti et nogas temed jerti capan jegom nay real kala hajjobe ma dum don non so hisama e kalis mursen ma won jonk feti wonde ko freje hajjude fungusim ken 22% dum non wonande hajju hitan ujunaji dide no gas jegom dum non hawrata ko hitan ujunere temedde nay e capanɗe nayi e jeeɗiɗi hijriya khabruji men international tonto Burkina Faso dum nan tugnade kadi e ko winda tonto Appen News hono yimbe sappo e go neddo militaire uji Nigeria naabe wonnabe odo avion jurido tonto Bobo Jula so en wayno goppama hanki dum non
ko ɗum no fof ari noon ko caggal nde kanko gardiɗo ministére affaires étrangére mo Nigéria Youssouf Tougar kankore makko nde yeehi toon to délégation nde o yaade délégation toon to Burkina Faso kadi o jodde hono Ibrahima capitaine Ibrahima Traoré ɗum noon gardiɗo leydi Burkina Faso ɗum noon tumnade kadi kamɓe ɗiɗi fof délégation ngaji toon to Burkina Faso e toon to Nigéria koɓe kaali fof ɓe mbi wonde ko ɗum no en wayni ko caɗele bawnoɗe wonde fof en wayni ko ha kaldigal pamodiral waɗi ha koɓe mbawi réglude ɗeɗe ha koɓe mbawi réglude caɗele gonnoɗe hakkude mabɓe kamɓe Nigéria e kamɓe Burkina Faso siftinde on tan oɗo avion ne juurino Burkina Faso ko ñande 7 lewru décembre e ɗum noon kadi wiide Nigéria oɗo avion ko avion militaire kono ne jogino caɗele mécanique ɗum noon kadi tugnade kadi e kuule international ɗum ɗon kadi ne wayni ko kala ɗo aéroport ɓurɗo ɓadade avion so tawi joguima caɗele militaire caɗele mécanique en wawi juurade hen ko ɗum waɗi donc avion juuri toon to Bobo Dioulasso kono noon tumnade hande kamɓe Burkina Faso koɓe kalno ɗon saaha e surtout henna kadi konngol ngol ɗon kadi en wayno nanama to leyɗele goɗɗe jeeyaɗe toon to AES ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko ingérence ɗum ɗo en wayno ko kamɓe Nigéria ɓe weeli espace mo Burkina Faso to addude avion mabɓe militaire en juuro toon ɗum ɗo fof noon ari koye kadi koye tan ni ganduɗa kuddita ene ɗemno wadde toon to Benin ene wayno ko kamɓe avion ngaji mabɓe kamɓe Nigéria kamɓe bombanno yimɓe ganduɗa jiguinoɓe anniya wadde toon to kuddita toon to Benin to donc ene wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kamɓe ni Mali ni Burkina Faso ni Niger welano hoɗo ɗiɗon action ngaji ko ɗum waɗi yimɓe ɓe wonnoɓe toon wonnoɓe oɗo avion juuɗinoto nde Bobo Dioulasso nanga ko wawi wonde fof e tugnade hande habaruji gomriɗi toon to AP News ene wayno ko ñande alarba nde kam fof ɓe goppama yiyama kadi kam fof e podde hono kanko Tougar eɓe podde makko toon to Burkina Faso haade maɓe jolnede avion artirede toon to bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗi no joyi gasi haalaɓe ko musidɗo mon Amadou Touré haldano moɗon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.